Torii mo non, sujet ji ɗin ko anndaa wo taw wowlu. Wo taw hawju kadi wowlugol. Wo taw critique kadi huunde si nde welaari mo yo ɗaɓɓitu soobee mayre on. Haray ko ɗum mi mari hannde, mi profita ka média mon ɗo, mi yewta ɗum giɗo fulɓe. Yo ɗaɓɓu yiɓɓe, o taw ɗaɓɓu ayɓe. Ɓay o wii ko giɗo, so hay goɗɗo no ari Dennabo e 8 heures jooɗi ɗon hay 20 heures, o alaa golle. He, mawɓe no puyɗi, sukaaɓe no puyɗi. O yiyay mawɓe no ara ɗo Dennabo, ɓe jooɗo de 8 heures à 20 heures. Yiyon sukaaɓe kadi no saggini barada mum e 20 heures, ɓe jooɗo ɗon haa e 10 heures bimbi. Ɓe waɗa premier, deuxième, ɓe waɗa Diallo Blanc, na Sow Blanc de, ɓe waɗa Diallo Blanc, ɓe watta Diallo Blanc, ɓe watta premier. Ko e nder ɗum ɗon wattete han couche wattore nder ton. A faami, ɓe daro non ɓe na gouvernement alaa gollude. An a golli. A gaspi 12 heures de temps hiɗa jooɗi, hiɗa puyɗi. A janngaari, a ekkitaaki mecce, a gollaari goɗɗum. Donc, ko enen woni tampinde hoore meɗen, parce que en organisaaki. So ngari ka réseaux sociaux ji ɗo, yi ko woni ton kon, ko yennindiro. Hay gooto alaa sujet wallinteeɗo, tawa oo ɗo wonay éducatif, o wonanay en moral, o udditay haqqillaaji men ɗin, o tindinay en no wuurire. Ko haalaaji la'ifuuji tun argol jooɗo, yenna, aybina ɗumanno, wowla innde goɗɗo, jooɗo, yenna ɗumanno, parce que la'ifuɓe kadi no jooɗi kadi, so on tigi wowli ko woni la'ifuyaagal, kellooɓe ndaara. O yenna mi monti han 12 000 vues. Awa, mettez le cœur. Mettez le cœur pourquoi? Fii puyndan. Golle no waali, ganndal no waali, ɗaɓɓere no waali. He min, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo yennii lan ma aybinii lan, mi ndaaray mo taw si mi tanki ko nannguɗo soobee, mi yaafanto mo. Mi jaabotaako mo. O yii yaafoɗo mi woola, mi meeɗa, mi yiɗaa wowlugol innde goɗɗo. Ɗo anndi ko ɗum giɗo fulɓe welirta lan. Mi waɗi ɗo hutuba ɗo, o jooɗi, o firti hutuba on fof, o wowli, o alaa ko wowlaari. Woɓɓe ni usa jaabe mo, kono mi tawi o suka no soobini. Mo nanngi demal. Himo nanngi golle, o nafa e ñannde goo. Wallahi, giɗo fulɓe si nafaari hoore mum, o nafay yimɓe makko ɓen. So o nafaari yimɓe makko ɓen, o nafay hoore makko, ɓay o nanngi golle. Ka mi wi'unoo ɗon ko nannguɗo golle, mi yejjiti ko o wowli kon. Je l'apprécie ngon senngo ɗon. Miɗo torii mo non, sujet ji ɗin ko anndaa wo taw wowlu. O taw hawju kadi wowlugol. O taw critique kadi huunde si nde welaari mo yo ɗaɓɓitu soobee mayre on. Haray ko ɗum mi mari hannde, mi profita ka média mon ɗo, mi yewta ɗum giɗo fulɓe. Yo ɗaɓɓu yiɓɓe, o taw ɗaɓɓu ayɓe. Ɓay o wii ko giɗo, yo yiɗi no fow, o taw ƴettu kan, o jingana jama. Hein, yo daro fii leñol ngol e diina kan. Min miɗo wasiyii mo ɗum. Wallon lan kadi haa ngol konngol ɗo hewta mo. Mi seytinaa kadi ko yewti lan kon few, parce que mi anndi ko suka ɗaɓɓoowo. O nafa e ñannde goo.